بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم علينا برسوله محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وامتثلوا أوامره، واعلموا أنه في مثل هذا الشهر ولد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في ليلة 12 منه، فكان ذلك رحمة للعالمين، فقد نشأ يتيما وكبر حكيما. وإن نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم كان يمتاز بالحلم واحتمال الأذى والعفو عند المقدرة والصبر على المكاره، وهذه صفات أدبه الله بها، ولم يزل مع كثرة الأذى إلا صبرا، وعلى إسراف الجاهل إلا حلما. وقد ثبت عن عائشة قولها: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس عنه، وما انتقم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله بها، وكان أبعد الناس غضبا وأسرعهم رضا. فأكثروا في هذه الأيام الصلاة على المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، لأن الله سبحانه قد أمركم بذلك في محكم تنزيله قائلا وآمرا إيانا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Haray en fuɗɗori hutuba meɗen innde Allahu tabaraka wa ta'ala. Hutuba meɗen on no yewta fii ɓanginangol en jikkuuji tedduɗi ɗi oo ɗoo nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cuɗorno, jibinaaɗo e nduu ɗoo lewru ndu wonɗen e muuɗum, wi'eteendu Rabiul Awwal ka haala Arab, wi'eteendu ndun paranka meɗen. Haray yettooje ɗen fow tabitanii o Allaahu neeminɗo e dow meɗen nelugol nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Won non alaa neema mawnuɗo mo neɗɗo haani yettirde Allah ko adii fow haa hewti neema Lislaam on. Lislaam on ko e juuɗe nelaaɗo Muhammad Allahu subhanahu wa ta'ala rewni mo. Ko ɗum waɗi yiɗugol Allah ngol, haray no waɗɗini e ma yiɗugol oo ɗoo annabiijo. So a yiɗi annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, no haani ka anndaa fii makko, anndaa ko kanko hombo woni hombo, ko honɗum o jikkinorinoo haa Allah wi weltanike mo. An kadi ñentinaa mo e ɗin ɗon jikkuuji fii yo Allaahu weltano ma. Waɗi non ko ari ko yo wonan en qudwa, ko yo wonan en ñentinirgal moƴƴungal. Haray eɗen seeditii alaa reweteeɗo si wonaa kanko Allaahu subhanahu wa ta'ala, kanko tun alaa mo o kafi e dewal ngal. Eɗen seeditii oo ɗoo koohoojo meɗen, oo ɗoo annabiijo meɗen Muhammad, yo Allaahu juulu e makko hisna mo. Oo ɗoo ko jiyaaɗo Allah, ko rewɗo Allah haa Allah manti mo, wi'i mo ko kanko ɓuri teddude e tagoore nden, kanko ɓuri jogaade tagoore Allah nden fow jikkuuji labaaɗi. Haani ka annden fii o, sen anndii fii makko, enen kadi ñentinen mo, waylen ɗii ɗoo jikkuuji meɗen, watten ɗi e jikkuuji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam. Oo ɗoo Nelaaɗo fii yurmingol tagoore nden, tawa fewndo ko o nelaa, so o nelanooka fewndo ɗon, haray no yimɓe ɓen no wayi no Allah sifori ɓe non: "Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha." To on ɗo Nelaaɗo neletee, hari aduna on no e hoore toni yiite, ko luttani ɓe o ko yanugol ka nder ngayka. Ko fewndo ɗon Allah subhanahu wa ta'ala neli mo, o jaɓɓiti tagoore nden, o sandani ɓe ɗan ɗon ngurndan. Haani ka yiltoɗen e kaa ɗoo diina, janngen ka, iwen ka seɓitiɗon ɗoo hannde kadi, fayda jamaa on fewtii kadi ka jamaa jaahiliyankooɓe wonnoo ɗon, sabu anngil anndugol maɓɓe kaa ɗoo diina, maa anngil gollitirgol maɓɓe yeru ko anndaa kon kadi ka diina. Yaaɓe Allah tedduɓe, o wi'i, hulen Allah subhanahu wa ta'ala, ɗoftoɗen, daranoɗen yamirooje makko ɗen. Annden ko e sugu nduu ɗoo lewru jibina oɗo nelaɗo meɗen suɓaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, e jemma no weetude 12 makko, ko ɓuri lollude kon e fillayeji ɗin. Fa kana dhalika rahmatan lil alamin. Jibineede mo on, ɗum ɗon woni yurmeende fii nde ɗo tagoore. Nelaaɗo o mawni, o jibinaa ko alyatimaajo. Wanno ɓe aɓe maɓɓe feƴƴinno, hari ko ɓe sowaaɓe, hari ɓe jibinaaka. Ko ɗum waɗi, haray no waɗɗi ka annden fii makko, fii yo womo ñettin annden fii makko. Ɗum waɗi kala mo koɓɓen ɓe wii, haray gannde ɗen, hay so a heɓaali fow kono, yeru anndaa ɗe piiji tati. Yeru anndaa Allahu taguɗo ma on no haana anndireede non, rewiraama no haana rewireede non. So a anndi Allah ma annda annabaajo makko mo neli on kadi, ɓa a waawataa rewde Allah ka feere ma, a waawataa rewde Allah ka haqqille ma. So a faalaama rewde Allah, ko ma ara iwtira ɓaawo mo Allahu neli on e tagoore nden, o wii kala e mon faalaaɗo rewde Allah, ko o ɗo o ñentinta. So a anndaa mo non, a waawataa mo ñentinde. Ko ɗum waɗi nelaaɗo nde faalno rewde Allah, ado o neleede tawi ganndal alaa. Allah subhanahu wa taala accino mo wiide ko iqra, ko yo janngu. An kadi o yaajantaama an neɗɗanke fof jokkuɗo nelaaɗo sina ya janngu taw. So a janngi annda Allah, so a janngi annda nelaaɗo Allah on, so a anndii mo, waawaa mo ñentinde. So a ñentinii tun nelaaɗo, haray anndu ko e hoore ko welata Allah wonɗaa yahude. Kala ñentinɗo nelaaɗo, yo anndu ko e hoore ko welata Allah woni e yahude. Waɗi noon Allahu subhanahu wa taala o wii en ka Qur'aanaare makko, "Man yuti ar-rasula faqad ata Allah." Kala ɗoftiiɗo nelaaɗo on, yo anndu o ɗoftike Allah. Waɗi noon nelaaɗo on waɗata ko Allahu yamiraama. O ɗo njanndi ko alyatimaajo. O mawni ko o hakim, ko o faamuɗo. Allah njanɗindin mo e faamangol fiyakuuji ɗin. Nelaaɗo meɗen on Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari mo senndondiri e yimɓe hedditiiɓe ɓen muñal. Goɗɗo waɗata goɗɗum o hawja yottagol, kanko o hawja ko aade muññiiɗo. Himo waawi kadi ronnditaade lorra. An kadi ekkito ɗum, enen kadi ekkitoɗen ɗum. Ta wi'u a julɗo, an kala ko waɗaɗaa a yottoto. An a waata ronnditaade lorra hay fuy. Haray a anndu ko dammbitotoɗaa e nelaaɗo kon, ɗum siwa taw. Il faut neɗɗo on elta ɗi kuuji makko, o waawa kiwonki makko. Nelaaɗo ko yaafotonooɓe hara hiɓe mari kattanɗe yottagol. Bay hay heeferaaɓe goo naatiri l'islam sabu ɗum, wano wiyeteeɗo Di'e Suur. Nelaaɗo yahuno waɗoy geeru, ko ɓe artata, ɓe fowti e laawol. Sahaabaaɓe ɓe ndaarayno kala leggal ɓurngal jogaade ɗowdi, ɓe na nelaaɗo yo won ɗon. Keefeero on ari tawi nelaaɗo no ɗaani, ɓe yowi kaafa maɓɓe kan kawre leggal. O ari o sorti kaafa kan, sarfa nelaaɗo kan tigi, o naaɗi haa dow. Nelaaɗo fini tawi mo jogii kaafa kan. O wi, "Ya Muhammad, man yamna'uka minni?" Muhammad, ko mbo wawma ɗo sakkanaade hara mi soppaali ma? Nelaaɗo wi, "Allah." Ɓay nelaaɗo wi Allah e makko, o diwni ɗon haa kaafa kan yani. Ɓay kaafa kan yani, o diwni haa o waali ka leydi. Nelaaɗo hocci ka kañum kadi ka o waali ɗon. Nelaaɗo wi mo, "Man yamna'uka minni?" An kadi ko hombo wawma haɗude ɗo hara mi soppaali ma? O wi, "Nelaaɗo, mi torike ma yaafolan." Ka o waali ɗon, nelaaɗo naaditi kaafa kan soppaali mo. Acciti mo yehi. Tawa no wawno mo soppude ma nodde sahaabaaɓe ɓen ɓe taƴa mo ɗon. Ko ɓe acciti mo o yehi kon, o yehi o gonɗinno, o nodda yimɓe makko ɓen fof ka l'islam. Donc neɗɗo on yo waaw wonde muññotooɗo e hoore himɗa waawi yottaade. E muññagol kadi piiji sattuɗi. Ɗum ɗo ko sifaaji ɗi Allah ne'iri mo kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo seeraali e hoore ɗuuɗugol lorraaji yimɓe ko lorri mo kon fof, ɓay alaa lorraaɗo e diina ɓuri annabaaɓe Allah ɓen. Annabaaɓe Allah ɓen fof kadi tampiniraaɗo ko tampinaa kon no fanɗi ma alaa. Kono ɗum ɗon ɓeydaano mo sinaa muññagol e jokkugol golle ɗe Allah yamiri mo ɗen, o taƴindiraali. Hay ɓe waɗi mo honɗum de, hatta janngo kadi o dawa kadi ka juulirde ka Makkatal Mukarrama, haray sahaabaaɓe no jooɗi, o habbira ɗum julde nde tawata na julde nde ɓe anndi nden kamɓe. Fii honɗum? Kanko ɓeya fof suuɗotoɗo sahaabaaɓe ɓen, kono kanko o suuɗtaako. Ɗum ɗo ko sifaaji ɗi Allah ne'iri mo kanko Nelaaɗo. Ɗum ɗo ko neɗɗo kadi, ko ɓe lorri mo kon fof ɓeydaali mo sinaa muñal. Ko ɓe majjuɓe lorrata mo kon fof kadi ɓeydaali mo sinaa yondinaare. Neene Aisha, sonnaajo maɓɓe on, filli, o wii wo Nelaaɗo suɓinaaka hakkunde piiji ɗiɗi, waɗugol goɗɗum e majji sinaa Nelaaɗo ko suɓotoo ko ɓurɗo newaade on e majji sinaa hara ko bakkaatu woni e mum. Si tawi noon bakkaatu no e mum ko newi wo, ko newi, Nelaaɗo ɓurayno woɗɗitaade yimɓe ɓen fof e mum. Ko si piiji ɗiɗi moƴƴuɗi ɓe suɓindinaama, ɗon ko ko ɓuri hoyde kon fii honɗum, ɓay ɓe nelaaka yo ɓe sattinan jamaa on. Mi maaki, ko mi neliraa, bu'istu muyassiran la mu'assiran. Ko mi neliraa ko yo mi newi, naa yo mi sattin. Allahu tabaraka wa taala kadi ko wi ko, "Yuridu Allahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra." Allahu no faalana on neweende nden, Allah yiɗana on satteende nden. O yottanaaki kadi hoore makko haa hannde. Ka Nelaaɗo tikki yotti wo ko si ko sariya Allah on woni ko goɗɗo lunndi, on say ɓe yottoo sabu ɗum ɗon, ɓe rewna lo'iru sariya e on ɗon, ɓay ko Allah, yani ɓay ko sariya Allah on woni ko o lunndi. Kono naa fii ɓe yottanaaki ɓanndu maɓɓe no haa hannde. Heferaaɓe ɓen ko waɗi ɓe ko fof, Allah addoyno ɓe foolini ɓe hoore heferaaɓe ɓen. Ɓe hetti Makka, ɓe woni, tawi jooni ko kamɓe woni e fewjude ɗon. Eɓe waawno wiide, "Nannganee lan kala lorraynooɓe lan ɗoo, mi holla ɓe min kadi ko min woni hombo." Kono ɓe mooɓindirɓe ɓe fof, ɓay ɓe ƴetti hutuba maɓɓe on. Ɓe wi'i, "Onon yimɓe Makka, ko honɗum sikkuɗon mi waɗay on ɗoo hannde? Ma tadunnuuna anni faa'ilun bikumul yawm." Ɗon anndi ko feƴƴinɗon an, feƴƴinɗon an ko duuɓi 13 min e sahaabaaɓe am ɓe men fowtaaki. Hannde men heɓii polgal e hoore mon. Ko honɗum sikkuɗon mi waɗay on ɗoo hannde? Ɓe wi'i, "Akhun karimun wa ibnu akhin karim." Ko men anndi ko a siɗɗo amen tedduɗo, ko a ɓiɗɗo siɗɗo amen tedduɗo. Nelaaɗo maaki, "Idhabu fa antumu tulaqa." Yahee, on liibi, hay fus mi watta on. Ko ɗum ɗon jikkuuji annabaaɓe ɓen. Ko ɗum ɗon woni jikkuuji annabaaɓe ɓen. Ko fii enen kadi wi'uɓe ñentina annabaaɓe ɓen, en ekkito sugu ɗum. Annabi Yusuf, ɗen anndi fay fof en anndi ko baaba gooto e makko ɓen waɗi mo kon. Kono ɓay ɓe feeñoyi, kamɓe tigi ɓe qirritike, Allah ɓurni mo e hoore maɓɓe, "Laqad asaraka Allahu alayna." O wi'no ɓe honɗum? Ɓe wi'i o torano ɓe Allah, yaafano ɓe. O wi'i ɓe, "La tasriba alaykum al-yawm, yaghfiru Allahu lakum." Hannde feloore fus alaa e mon, yo Allah haforan on ko waɗɗon ko kon fof. Haray Nelaaɗo no ɓurno woɗɗitaade yimɓe ɓen fof tikkugol. Nelaaɗo heewaano ko wowlaa wo mono, ko waɗaa wo mono, sinaa hara ko sariya Allah on lunndaa, ko ɗum ɗon tun moninaynooɓe. Ko kanko kadi, so tikkino kadi, kanko ɓurayno yaawde fof weltaade. So tikkino kadi, ko waɗu tun. Hay o tikkani goɗɗo, hatta kadi on ɓuroyta kadi wonde takko makko, o tikkantaa goɗɗo tikkere luttunde. Haray ɗuɗɗinen e ɗee ɗoo ñalaaɗe juulugol e Nelaaɗo suɓaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, oo ɗoo arɗo tawi ko yurmingol tagoore nden Allahu neliri mo e meɗen. E waɗi noon Allah subhanahu wa taala ko kanko tigi yamiri en juulugol e makko. Yani e konngol e yamiroore fof Allah subhanahu wa taala yamiri en fii juulugol e makko. O, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Allahu fuɗɗori hoore makko, o hikki ɗon malaika makko tedduɓe ɓen. O wi Allahu e malaikaaɓe makko ɓen hiɓe juulude dow e annabiijo. Maanaa julde jokkondirnde. Ko ɗum waɗi so o addi ko wiyetee ko fi'lu mudaari. O wiyaali ɓe juuli annabiijo on sakko wona ɓe juulino lanni, ko yusalluna. Allah no, e malaika makko ɓen no juulude e Nelaaɗo ñande wo ñande. Julde Allah nden ko mantugol neɗɗo on. Ko ɗum woni juulangol, julde Allah nden e neɗɗo. Amma malaikaaɓe ɓen kamɓe ko du'agol. Enen hiɗen jonna du'a mo du'oranten mo on, wiyetee kon salatul ibrahimiyya. Ha, si tawi ɗa mari tan juutuɗo, hara a jannga mo haa o timma, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid." Si tawi a faala yettini, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim." Jokkindir ɗum, wowlugol ɗum ɗo hawnuko maa kon wowta ɗum, ko baraaji, ko baraaji molanaaɗi. E Allahu fuɗɗorɗon hoore makko fii en anndu ko ko hitti. Bada biha nafsa, hoore makko o fuɗɗori ɗum, o wi'i Allah e Nelaaɗo makko, e Allah e malaika e makko ɓen, hiɓe juulude dow annabiijo on. Hey ko onon yo gomɗinɓe, sallu alayhi wa sallimu taslima. Onon kadi juule e makko, salminon mo hattirde e salmingol. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, so nanii noddinoowo on no noddina, haray ko yo on wowlu ko o wowlata kon. Haray ko yo en faamu si salliijo no noddinde, ko yo a njembu mo. Woni a njembataa ko o wowli ko wo ko so wi hayya ala sala, hayya ala falah. So wi hayya ala sala, hayya ala falah, ɗin ɗon nayi ko yo a wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Ko non Nelaaɗo janniri en. Nelaaɗo maaki, si on nanii noddinoowo on, "Iza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqul." Wowlee sugu ko o wowlata kon. Haa si o gayni noddinaandu ndun, summa sallu alayya, juula e dow am. Ɗum anno haani si o gayni noddinde, juula e Nelaaɗo, on saati ɓe maaki, summa salu li al wasila, torano ɗon mi pilaasi ɓattiiɗo Allah, Allah no fodi mo jiyaaɗo makko yawmal qiyama. Torano ɗon mi Allah e taw ko min henndoyto on ɗon nokku, on ɗon place. Fa innaha darajatun fil janna, sabu ɗon ko darja wonɗo ka aljanna. La tambaghi, on haananaa li abdin min ibadin, la tambaghi illa li abdin min ibadillah. On ɗon foddidaa sinaa jiyaaɗo e jiyaaɓe ɓe Allah ɓen. Wa arju an akuna ana dhalik. Maaki miɗo tanƴinii non ko min wonoyta dhalika al abdu, on ɗon jiyaaɗo. Wa arju an akuna ana dhalika al abda. Miɗo tanƴinii ko min wonata on ɗon jiyaaɗo. Ko ɗum waɗi ɗen ɗaɓɓira, ɓe maaki, faman sa'ala Allah, kala, faman sa'ala Allah lil wasila. Kala toraniiɗo lan, yo Allah okkoro yan oo ɗoo nokku wi'eteeɗo wasila, halat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Ɓe maaki haray daganoyto on ɗon tefoore am nde ñande darngal. Ko waɗi ɗaɓɓira on ɗon du'a ɓaawo noddinaandu kala wi'en, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salati qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Haray janngugol on ɗon du'a, Nelaaɗo maaki kala toraniiɗo ɓe ɗum ɗon ɓaawo noddinaandu kala, ma darnaandu kala, haray waɗɗanike mo tefoore an nden. Alaa e julɗo mo no salmina e dow an, ko Nelaaɗo maaki haa jooni, alaa julɗo salminayɗo e dow an, illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Sina ɓe maaki Allah rutta e maɓɓe ruuhu on haa ɓe rutta salminaango ngon. A faala Nelaaɗo salmina e ɗuɗɗi salmingol. Ɓe naali kadi ko yewɗa takko maɓɓe toon tun. La. Kala ka wonɗa. Bal saaba ɓen hay taaniraawo maɓɓe ten Zeynal Abidin o ino goɗɗo no suto fewndo ka yenaande maɓɓe, o wi kon ɗum su yaada toon, o wi ko salminoygol Nelaaɗo on. O wi ka wonɗa o salmin. Waɗi noon ko Allah woni jaabinoowo on. Nelaaɗo maaki e hadiise goo ɓe wi salmine e an kala ka wonɗon e leydi ndin. Haray salminaango ngon yottoto lan. Kala mo salminaango mum yotti an, Allah ruttay an ruuhu on haa mi jaaboo mo. Ɗum noon, si Allah waɗii ɗa toon, ɗa waawi yawde haa ka takko yenaande maɓɓe salminaaɓe, ella alaa, haɗaaka. Si a alaa toon kadi salminɓe ka wonɗa o, e aduna on ko du'a yottoto. A heɓay baraaji muɗum ɗi. Ibadallah, i'lamu anna nabiyakum, o wi annde annabi mooɗon on kana ashja'a annas. Ko kanko ɓurnoo kadi suusude yimɓe ɓen. Ha? Kanko ɓurnoo suusude yimɓe ɓen, haa sahaabaaɓe ɓen filli, ɓe wi si heeferaaɓe ɓen tampinino ɓe ka geeru, ko ɓe araynoo ɓe suuɗora Nelaaɗo, ɓay Nelaaɗo kan sottataa ka wonɗon. Ɓe dogataa. Ɓe wi goɗɗum wanno hito ñande goo hulɓiniingo. Fow immodi e kaafaaje, ɓe yiyo ɓe ndaaroy ko honɗum waɗi, ɓe fotti e Nelaaɗo kañum no artude. Nelaaɗo wi yilta hay fof mi yi'aali. Tawi Nelaaɗo kañum hewtoyii kiten ka waɗiri toon ɓe artude, ɓe fotti e jamaa o. Donc ɗum ɗo no holla ko gorko suusa reedujo wi'etenooɗo annabiijo meɗen, haray neɗɗo on kadi no yamira cuɗorgol cuucal hara noon ko e goonga. Suucal hara ko e goonga. Hari kadi kanko ɓurno tiiɗde yimɓe ɓen hoore ko wi'a suuɗo ko fof, kanko ɓurno sattude yimɓe ɓen fof hersa. Wa irda'an, maana hippugol gite. Wa kana adala nas, kanko ɓurno nunɗude yimɓe ɓen. Wa affan wa asdaqahum lahja, kanko ɓurno ɓe nefinagol. Angil ñaamugol ko ñaami wo, e angil wana jokkugol puuyi ngawi aduna, Nelaaɗo ɓurno yimɓe ɓen fof ruuɗaade e ɗum ɗo. Haa hannde, hay ado ɓe neleede goɗɗo nanngidaali ɓe mum. Ɓe maaki ko laabi ɗiɗi ɓe faala kamɓe kadi hiirdoyde e sukaaɓe ado ɓe neleede. Hari ɓe ayniday goɗɗo dammi. Ɓe wii mo ñande goo, min kadi aynanan hannde dammi ɗin. Haa mi yaha min kadi mi annda ko ɗum ɓe sukaaɓe hiirata ka nder saare makko. Ɓe ari ɓe nani goɗɗum no tappa. Ɓe lanndi ko honɗum waɗɗon, ɓe inni mo ko kaariijo jombi ɗo. Ɓe inni yo ɓe suto toon, ɓe haa e laawol Allah liɓe ngorra e maɓɓe. Ɓe ɗaani ɓe finde o subaka. Ɓe hewtoyaali. Donc holli Allah no hiwnooɓe law e kala ko tawi batte seytaane ɗo e muuɗum. Fii ɓay ko ɓe ñentinirgal tagoore nden. Kamɓe ɓurno goongude yimɓe ɓen fof kadi haala. Ɓe wo maakata sinaa ko waɗi kon, kala ko ɓe maaki kadi ɓe waɗay. Kamɓe ɓurno ɗuuɗde yimɓe ɓen fof hoolaare. Ko ɗum waɗi ado ɓe neleede sahari yimɓe Makka ɓen fof bakaniiɓe Al Amin, hoolaaɗo. Muhammadul Amin, soro maɓɓe ko Muhammad tun fembunooɓe. Ko ɓeya ko ɓe ɓoɗi marno hoolaare kon, yimɓe ɓen takkani ɓe ɗon Al Amin. Tawi jooni so a wii Muhammadul Amin haray anndaama ko on mo. Muhammadu hoolaaɗo on. Haa tawi jawle maɓɓe fof ko ɗon ɓe halfinta. Hay ko o nelaa, ko ɓe haɓaynoo mo kon fof, hari ɓe halfini mo. Wanno ɓe anndi ko kanko tun halfinte, jonnitira no halfiniranoo non, haray fuy memminaaka. Ko ɗum waɗi ko ɓe ferata ɓe egga Makka, ɓe yaha Madina, ɓe accuno Ali ibn Abi Talib yo o heddo ɗon, o jonnitana ɓe yimɓe ɓen kalifuuji maɓɓe ɗin. Sabu hari wonɓe mo haɓude ɓen tigi jawle maɓɓe ɗen no mari ka makko kanko Nelaaɗo, ɓay ko kanko woni hoolaaɗo. Wa yatahakamu ilayhi fil jahiliya qabla al islam. Ka makko ɓe ñaawinoyayno, ɓe ɗaɓɓirayno ñaawore kala ko yani hakkundeeji maɓɓe. Fe ado lislaamu o, ɓaawo lislaamu o. Wan non kala ko majjirnooɓe feere, ɓe arino tun, Nelaaɗo jonnayno ɓe feere. Yoni en ɗum, ado ɓe neleede ko ɓe mahiti suudu Kaaba nu. Haɗa on say Nelaaɗo no heddori nelegol wa duuɓi 5. Ɓay ɓe mahi suudu Kaaba nun haa hewti wallingol hayre nden, mawleteende nden, ma lunneteende nden, ka nde wonɗon hannde. Ɓe yeddotiri, ɓe tawi ɗum ko teddungal molnangal, leñol kala eno faala e wi'e ko koohoojo maɓɓe on wallinno ɗon hayre nden. Ɓe pooɗondiri mo kala ko wi'i ko kañum haa ɓe sottondirani kaafaaji. On saati mawɗo maɓɓe gooto wi'i, "Jooni en fow enen ɗo yeddotirɓe jooɗoɗen. Attiiɗo naatde ɗo o waɗen on ɗo ñaawo hakkunde mon, kala mo woni." Ɓe jooɗii, ɓe habbi tawi ko Nelaaɗo atti hewti. Ɓay o ari fow welti, ɓe wi'i, "Oɗo kan, ko oɗo ɗaɓɓetee nder Makka ɗo." Ɓe ari ɓe yeeti Nelaaɗo ko waɗi kon. Nelaaɗo ɓay no jogii feere, ɓe itti waanaare maɓɓe nden. Ɓay ɓe jogii waanaare, ɓe fonti nde haa nde woni coɓɓuli nayi, ɓe ƴetti hayre nden, ɓe waɗi nder ton. Ɓe noddi gori pooɗondirnooɗi ɗi fow, ɓe inni mo kala ari ƴetta senngo. Mo kala ari ƴetti senngo, ɓe towni nde haa ka nde duwa wonde ɗon, Nelaaɗo tigi ƴettiri nde sookeeje maɓɓe ɗen, ɓe wallini nde ka nde woni ɗon. Donc ɗum ɗo ko jogagol makko feere, tawde himo waawi ñaawude gila law ado o neleede, haa ko o nelaa kan, tawi ko jooni ko Allah woni mo tindinde no ñaawira ɗon kan itti e sikke ñeeñal makko ngal. Haray ko ɗum waɗi, hay Abu Jahal o fottuno mo ñande goo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E hoore ko o woni ɓe woni mo e dartaade kon fow. O wi'i, "Ya Muhammad, inna la nukadhibuka, walakin nukadhibu bima ji'ta bi." O wi'i, "Muhammad, menen goy na am men fenni, ɓay men anndiraali ma fenaande, a woni ɗo haɓi duuɓi 40. Ko ko adduɗaa, ko ɗum men fenni." Allah subhanahu wa ta'ala jippini aya nanduɗo e makko tigi on saati oɗo aya. Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa innahum la yukadhibunaka, walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun." Ɓe hina an ɓe woni e fennude, ko ayeeji Allah ɗen ɓe woni yeddude. An on hiɓe anndi ko a hoolaaɗo. Ko ko adduɗaa kon woni ɓe hoolaaki ko ko Allah immori. Hiraqlu kadi lanndino Abu Sufyan. Fewndo on saati jippiro ngon no ɗuuɗi hakkunde Nelaaɗo Abu Sufyan. Kanko hari heeferaaɓe Makka aran ɓe Abu Jahli hari ɓe maayi. Haɗa on saati ko Abu Sufyan darti place maɓɓe. Ɓay Nelaaɗo winndani lamɓe aduna on lettre. No jeyaa mo ɓe winndannoo Hiraql, laaminooɗo Ruumiyankooɓe ɓen ka leydi Sham, ka wiyetee ɗon Filastin hannde, Baytil Maqdis. Ko ɗon hari ɗon ɓe waɗi capital maɓɓe ngal. Ɓay ɓe ari ɓe colonise leyɗe Arabu ɗen, kamɓe Ruum. Ɓay lettre on yottike e makko, o wiino nodda, ndaaranee lan njulaaɓe iwruɓe Makka ɓen ɗoo fow, noddanon-mi ɓe. Ɓe noddi ɓe, ɓe ari. O lanndii ɓe fow, ko hombo ɓuri siɗɗude de o winndanɗo lan ndii kaydi? Ɗum ko Nelaaɗo Muhammad. Abu Sufyan wi ko min. O jooɗii ka jullere makko, o darni ɓe, o waɗi Abu Sufyan yeeso makko, o waɗi ɓe hedditiiɓe fow ɓaawo. O wi'i, "Ndaaran hara yeƴƴitaaki." O wi'i ɓe, "Ya ɓaawo, si o fenii, on fof yeetee lan o fenii." Haa Abu Sufyan tigi ɓay o julɗoyi, ko filli nde yewtere, o wi'i, "Si o warraano non, mi fenayno e hoore Muhammad. Kono ɓaawo waɗii lan takko makko, waɗi ɓe ya ɓaawo inni si mi fenii, yo ɓe ya siiñalu. Yo ɓe wowlu mi feni, ko ɗum hanno mi fena e hoore Muhammad." O lanndii mo ɗon piiji buy, nayi ɗin wonɗen naatde, kono o lanndino mo ɗon huunde wootere. O lanndino mo, o wi'i, "O Nelaaɗo, winndanɗo lan ndii kaydi, hari ɗon tuumirnoo mo fenaande atto neleede, kaa hari on anndiraa mo fenaande?" Abu Sufyan wi'i, "Oye, wallahi min anndiraali mo fenaande hari haa hannde." Fii on anndi ko gaño on le woni e wolde jaabaade ɗum ɗo. La, Nelaaɗo hari ko kamɓe ɓurno tiiɗde yimɓe ɓen fof yankinagol. Kamɓe ɓurno woɗɗitaade ko wiyetee mawninkinaare. A yi'ataano ɓe ɗum few. Hiɓe haɗaynoo yo woɓɓe immano ɓe si ɓe hewtii wano lamɓe immorantee ni. Kamɓe ɓe yiɗaano si ɓe hewtii yo fof hawto daroo wano lamɓe immorantee ka aduna ɗoo ni. Si Nelaaɗo no ndaaroyeynoo miskinɓe si nawni. Miskinɓe ɓe yimɓe wattanta e mum. Debbo miskino gooto ɓaleejo no ɓakotonoo ka juulirde. O fitta juulirde nden haa laaɓa fof, kanko kadi ɗum ɗo wonno golle makko. Yimɓe ɓen fof konsidiraama. Ñande goo o maayi, jemma, o maayi tun ɓe asoyi ɓe iri mo. Ɓay Nelaaɗo woni ɗon balɗe yi'aali mo, ɓe inni honto o debbo fittaynoo ɗo. Way ɓe si tawi kamɓe ɓe fanɗini fii makko, haa ɓe inni Nelaaɗo duwaka noddeede fii faatunde o. Ɓe wi'i o maayino. Nelaaɗo maaki, "Honno holliton-mi?" "Dulluni ala qabriha." Ɓe maaki, "Tindinee lan ka qabru makko woni." Ɓe yeeta, ɓe yehi ka o surraa ɗon, ɓe juuli mo ɗon. Nelaaɗo maaki, ka o surraa ɗo, ɗi qabruuji ɗo fof hari no heewi tewniiɓe, Allah jalbinanii ɓe sabu julde nden e maɓɓe. Allah jalbinanii ɓe sabu ko mi ari mi juuli oo ɗoo kon hakko maɓɓe, Allah jalbinanii ɓe sabu ɗum genaale maɓɓe ɗen. Ɗum ɗon holli Nelaaɗo no wattanaynoo yila e miskinɓe, naa kanko, naa haaju makko, naa fii marɓe tun. Ko kana Abdul Masakin, ɗen anndi kadi Alyahuuduujo gooto paykun no gollanaynoo mo. On kadi nawnuno, Nelaaɗo ɓe anndi mo nawni ko paykun. Nelaaɗo yehi ndaarugol mo. Nelaaɗo wi'i, "Hay mi ndaaroya mo." Nelaaɗo hewti tawi paykun kun ɓadike mayde. Kono haqqille makko no e mun, Nelaaɗo wi'i mo, "Silmu nani." En wondi ko wondude a jaɓaali silmude, silmu Allah yaafomro ma sabu Lislaam on. Paykun kun ndaari ben mum, way wasi diisino to ben makko. Ben makko wi'i, "Ati Abal Qasim." Ben makko wi'i, "He, ɗofto ko Nelaaɗo Muhammadu Abal Qasim yeeti ma ko." Paykun kun wi'i, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." O timmi. O naɗa, jeyɗuɓe ɓen juuli mo, wattinoy mo, o maayi hoore Lislaam. Sabu ko Nelaaɗo déplacé ɗo ndaaroy mo kon. Si ɓe seeranooki ɓe ndaaroyi mo, harayno moƴƴantaano mo. Ko ɗum waɗi o wi'i, himo jooɗodayno e miskinɓe, mo jooɗodayno e waasuɓe. Wa yujibu da'watal abdi, Nelaaɗo nottono hay si ko jiyaaɗo maa korɗo noddi mo, o nottono haa o annda haaju on tigi on. Wa yajlisu fi ashaabihi ka ahadihim, Nelaaɗo jooɗotono hakkunde sahaabaaɓe makko ɓen, hara mo wayi wa gooto e maɓɓe. Wa kana awfa nnaasi bil uhud, o wonno ko kanko ɓurayno hunnude yimɓe ɓen fof haldigal. Ko ɗuuɗaa hannde, yimɓe ɓen bugi ka hannde ahdi few. Haa hannde so on haldidi, woɓɓe ina ma awa ko ahdi porto. A sikay ko porto anndira ahdi. Allah ka sifii julɓe naatoyɓe aljanna ɓen fof, o wattay toon ko yimɓe timminayɓe ko haldidaa. Walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ko ɓen ɓe anndaa ɓe timminay ko ɓe haldidaa kon. Nelaaɗo ɓurno yimɓe ɓen fof kadi jokkude enɗam mum. Kanko ɓurno woɗɗitaade yimɓe ɓen ɗiɗo jikkuuji bonɗi. Nelaaɗo wowlataano haala bonka. Goɗɗo nanaali hannde Nelaaɗo no yenna, maa hiɓe ŋiña, maa hiɓe ño'a goɗɗo. Nelaaɗo huɗataano yimɓe. Sina hara ko yedduɗo Allah, ɓen na Allah huɗi waɗɗo huunde kaari. Ɓe wiyataano kadi kaarijo waɗɗo geddi ɗin tigi. Ɓe wiyayno ko Allah huɗi waɗɗo huunde kaari. Nelaaɗo yoɓitirtaano bone, bone. Goɗɗo waɗataano ɓe bone. Wala yajzi bi sayyi'ati a sayyi'a. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala tigi yamiri mo. Idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Si ɓe waɗiima bone, an yottor ɓe moƴƴere. Ñande goo ɗum a tawoyay ɓurnooɗo ma añude o wontii giɗo ma. Hakkunde makko e Sumamata bunu Sal ko ɗum arno hakkunde maɓɓe. Ko sakkotonooɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, o nannga ɓe, o wara. Haa Nelaaɗo wi'i ka o nannga wo yo war. Kala yi'uɗo mo, yo war mo. Hadara dama. Nelaaɗo immini woɓɓe e yaltu jinndooɓe takko Madina toon, ndaara si ɓe alaa e arande ɓe. Tawi on gorko tigi no fokkiti hajjo, wawgol waɗoygol umra. Ɓe ɓe Nelaaɗo imminno, ɓe nanngi mo. Kamɓe ɓe anndaa ko o Nelaaɗo wiinoo si fottaama e wara. Ɓe nanngi mo tun, ɓe anndi ko keefeero, ɓe haɓɓi, ɓe addi. Ɓe huwi mo ka nder juulirde. Nelaaɗo ari yi'i mo tun, kañum anndi mo. Nelaaɗo wi'i, "Ɗo anndi ko mbo haɓɓoyɗon ɗo?" Ɓe wi'i, "Men anndaa." Nelaaɗo wi'i, "Ko o mi wiino on ka fotto e makko yo on war mo. Kono ɓaawo on waraali mo toon, hawtiiɗo accitee mo." Nelaaɗo yamiri ngelooba ɓirantenooɓe ba ɓe yara bimbi e kiikiiɗe maɓɓe, maaki si ɗum ɓiraama jooni yo addane kanko. Si ñaametee arii ka maɓɓe, ɓe ƴetta ɓe addana mo. Kala ko addaa ko weli ɓe addana mo ka o dahaa ɗon. O ndaari o tawi jakanaa mo sikkunoo on no wa'i non, jakanaa non o wa'i. Kanko sikkuno hewtugol makko ko e daande makko taƴe. Ko non Nelaaɗo jogitori mo moƴƴi e makko ɗon balɗe tati. Haa kanko tigi o qirriti, o wi'i, "Nelaaɗo, si a warii lan, haray a tooñaa lan. Ko waranɗo ma waranɗaa. Si tawi non kadi a accitii lan, a taway kadi a accitii wawɗo kadi annduɗo kadi waɗaneede." Nelaaɗo accitii mo. O yahi haa o muutoyi, o yahi haa o hewtoyi toon e ndiyan, o looti haa o laaɓi, o arti o silmi. Donc, oɗo o walli ko o wallitii ka lislaamu kon, fii mun no mawni. Ɗum ɗo ko jikku Nelaaɗo on, ko ɗum Nelaaɗo noddiri mo ka diina. Ko ɗum o wi'i, Nelaaɗo yaafotono kañum, haray ɓe waawi. Wa kana la yada'u ahadan yamshi khalfa, o accataano goɗɗo yaha ɓaawo makko. O hikkinayno yimɓe ɓe yeeso o yaha, fii wata wonu ko kanko woni hikkinteeɗo yeeso mawnine on. O mawnintintaako e hoore jiyaaɗo, wonaa e hoore korɗo. Ka ñamdu o, ka ɓornateeri o, ko ñaamaynoo kon gollanayɓe mo ɓen, ko ɗum o ñamminta ɓe, o holtina ɓe. O gollanayno gollanɗo mo. Walam yaqul li khadimi uf, o wi'aali gollanoo mo haa hannde wus. Si on tigi waɗi, o weltanoo mo, si o waɗaali, o innataa fii honɗum hanno waɗa. Anas tigi filli, gollanɗo Nelaaɗo duuɓi 10. O wi'i gollanii mo duuɓi 10. Haa hannde ko mi waɗaali kon, o wi'aali hanno waɗa. Haa hannde ko mi waɗi ko duwanoo ko waɗaade, alaali fii honɗum waɗanɗaa huunde kaari. Wala yahqiru faqiran li faqri, Nelaaɗo yawatano ko baaso fii ko baaso. Wa kana fi ba'di asfarihi, wo hari Nelaaɗo ñande goo ɓe wondi e sahaaba maɓɓe e voyage. Dammol hirsa ko ɓe ñaama. Gorko goo wi, "Min mi fawtike hirsugol ngol." Gorko goo wi, "Min ko min huttata." Gorko goo wi, "Min ko min defata." Deƴƴi ɗon, Nelaaɗo wi, "Min kadi mi adde e leɗɗe defirɗe ɗen." Ɓe wi, "Men yonete ɗum ɗon." Nelaaɗo wi, "Miɗo anndi ko hiɗon gayna, kono min kadi mi yiɗaa senndondirde e mon. On fow ɗon golla, min hilan jooɗii, wona ko min woni patron jo." Fa inna Allaha yakrahu min abdihi yarahu mutamayyizan bayna ashabi. Na maaki sabu Allah no añi yi'ugol jiyaajo makko on, no woni feereejo hakkunde yimɓe makko ɓen fof, kanko mo jooɗiiɗaa, mo joɗɗinanaa julli, watti doloke njano ɓeya no golla, kanko mo jooɗii, fii o woni ko kaariijo ni. Yi'uɗo mo, Nelaaɗo sa tawtino mo, ko si a lanno ko kombo woni Nelaaɗo. Sina ɗum annditataama. Nelaaɗo immi addoy leɗɗe ɗen, ɗum ɗo woni sifaaji Nelaaɗo o won jibinaaɗo e nduu ɗoo lewru. Haray ɗen haani mo ñentinde, hara naa e wowlugol tun innde makko, hara ñentinta jikkuuji makko ɗin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hara yetti Allah o mo anndaa ko ka bawɗe makko ɗii ɗoo neemaaji woni ko timmata. Yo Allah timminan en neemaaji men ɗin aduna e laakhira. Allah arsika e ñentingol oɗo annabiijo tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara jiyaaɓe Allah tedduɓe wi'ande Nelaaɗo Muhammad, hari kanko mo cuɗornoo kala sifaaji ɗi okkooji goɗɗo timmal. Nelaaɗo hari o alaa nanndo e jikkuuji ɗin. Ko ɗum waɗi Allahu tabaraka wa taala tigi wacci mo, manti mo ka deftere makko konngol, hay aduna o fof wacci mo, ɓe waawataa yottaade ɗo. Allah subhanahu wa taala wi, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Ko pellet, inna on ko tambi tabitingol. Ko pellet, an Muhammad, hiɗa e hoore jikku mawɗo. Firoɓe wi alaa ko dow, maanaa kala jikku mantaaɗo an hiɗa dow mum, hiɗa feƴƴiti ɓen ɗon fof. Ɗum woni la ala khuluqin azim. Nelaaɗo o laatinoke ɗii jikkuuji ɗi kontuɗen ɗo, ko ɗii ɗo waɗi haa wonkiiji ɗin fof ari takko Nelaaɗo. Wayi wa si tawi Nelaaɗo yoɓay ɓe lewru, tele Nelaaɗo maraano ko yoɓa gooto lewru. Nelaaɗo maraano ko hulɓinira goɗɗo wi'a sa araali mi warete. La ikraha fi din. Nelaaɗo forsaali hannde goɗɗo naatugol ka Islam. Forsugol goɗɗo naata ka Islam alaa. Ko ɗii ɗoo jikkuuji Nelaaɗo tedduɗi, ko ɗii ɗoo ɓanni yimɓe ɓen takko makko, tawi kala arɗo yaata hannde kadi. Jikkuuji Nelaaɗo ɗin dahi yimɓe ɓen fof takko makko, sabu ko o weli wondude kon. Hay ɓee naafiqiiɓe, Nelaaɗo no anndunoo ɓe. Si bonnere maɓɓe ɗen feeñiino, wano Umar bun Khattabi, o wi'ayno, "Da'ni, yani, adribu unuqa." O wi'ayno Nelaaɗo, "Accu mi taƴa daande o naafiqiijo." Nelaaɗo maaki, "Sa waɗii ɗum, anndi ko honɗum yaltata?" Ɓe inna Muhammad jooni no warde wondiiɓe makko ɓen. Accudu ɓe ɗon. Donc, Nelaaɗo ko nii ɓe wawnoo, ko ɗii ɗo, ɗum waɗi jikkuuji ɗin fof ari takko maɓɓe. Allah subhanahu wa taala tigi wi'i, "Wa bima rahmatin min Allahi linta lahum." Ko sabu yurmeende immorde ka Allah waɗi si newaniɗaa ɓe. "Walaw kunta faddan," si a wonno neɗɗo ñaaɗuɗo, ghalizal qalb, monotooɗo mo tikkere mum iwata, "lam faddu min hawlik," ɓe fof ɓe saakotono, ɓe yaha ɓe acca ɗon. Kono Nelaaɗo ko aaden newiiɗo. An kadi, sa faalaama mooɓude, a wonay aaden newiiɗo. Haray ɗii ɗoo jikkuuji, ɗii ɗi adduɗen ɗoo jantagol, haray ko ɗii ɗoo woni ko yimɓe ɓen mooɓornoo takko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonaa ɗaɓɓugol jawdi ɓe wonnoo takko Nelaaɗo, ɓe tanƴinanooki si lewru maayi Nelaaɗo yoɓay ɓe goɗɗum. Takko wona ko fii faale ndin ɗon jawdi. Haray non enen kadi ekkitoɗen waylugol ɗii ɗoo jikkuuji men. Neɗɗo, kii ɗoo wonkii ma, ko njaatigi seytaan, ko an gerata haa forsaki. Haɗa ki e ɗen mbeleeɗe wonkii ma, haɗa mbeleeɗe wonkii ma ɗen gollitirgol. On sa jeeɗa yimɓe aljanna. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, fa innal jannata hiya al ma'wa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الكفر والكافرين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا طيبا واستعملنا صالحا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، أصلح لنا أمورنا كلها لا إله إلا أنت، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.